julɗo kon fof kadi no harminanaa mo. Kala ko harminanaa julɗo on, no harminanaa mo ka lasli asla. Ɗum noon ka fuɗɗoode. Kono kanko, nde wonnoo o jaɓaali ɗoftaade, o salii law. Yani ko ɗum wiyetee keefeeru, ko salagol ngol. Amma julɗo on, ko harmani mo kon, si tawii o jaɓii ɗoftaade, o acciti, haray o wonii julɗo moƴƴo. Si tawii o jaɓaali ɗoftaade, o yeddi, haray ko o julɗo bonɗo. Ko ɗum wiyetee faasik. Haray ko o julɗo, kono naa julɗo moƴƴo. Ko o julɗo faasik. Jooni noon, ɓee ɗoo ɗiɗo, hella ka tuubugol, ko ɓuri sattude annde mum fii ka ñaamugol harmuɗi, si tawii tuubii ko julɗo on, ko on ɓuri sattande sortagol e mum. Amma keefeero on, fewndo o woni keefeero, ko o yeeyata beere, e ko o yarata beere, e ko o waɗata zina, e ko o ñaamata riba, e ko o ñaamata jawle woɓɓe e kansun e ko nanndi e mum. Ɗum ɗon fof ko o keefeero ni. Ñande o tuubi, o silmi, o naati ka lislaam wo, haray hannde kadi kala ko o feƴƴinnoo kon ɓaawo o lannditataake few. Anndi on ɗon tuubuubuyee makko on no weli fii ɓuri ko julɗo on. Parce que kanko, ko o bonnunoo kon fof atto o silmude. Ñande o silmi, haray ɗum ɗon fof montaama. Beere ko o yeeyunoo, hannde kadi mbuuɗi ɗin ko ila ka o silmi ɗon fuɗɗotoo ñaawoore nden fuɗɗotoo yeeso makko. Ila ɗon heɓi yeeso, o yeeyataa hannde kadi, kono ko o yeeyunoo kon hannde kadi o huutoray. Riba ko o gollunoo, ila ɗo heɓi yeeso, o gollirtaa hannde kadi yeru ko o gollirnoo kon, o nanngirtaake. Zina ko o wannoo hannde kadi o wattaa, kono ko feƴƴi kon ɓaawo hannde kadi o nanngirtaake. Ko wa non kadi ko lutti kon fow. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo Allah maakanno Khalid ibnul Walid, "Al islamu yajubbu ma qablahu." Yani lislaamu on no bonniti kala ko ooti wannoo ko atti o silmude. Ɗum ko atti o silmude de. Ko faggitinoo kon fop, atto o silmude. Si o silmii, haray hannde kadi o lannditotaake hannde kadi. Si tawii o silmii, o gomɗii e silmugol makko ngol. Amma julɗo on, so o yeeyii beere, maa ɗum o faggitorii zina, maa ɗum o faggitorii riba, maa o faggitorii ko harmi wo ko harmi. Si o tuubii, o wa'aa wa keefeero on, sakko so o tuubii o gayni. Kanko so o tuubii e faasiqaaku makko ngun, jawle ko o faggitii kon e ko ko boni ɗoo, bee o waɗa tahallusu e majje, yaani bee o waynondira e majje. Innugol tun mi tuubii yonataa, bee o waynondira e mum. Ko ɗon o seedi e keefeero on. Si hewtanii ɗon goɗɗo, taway si ko julɗo on, o tuubii e ɗee jawle harmuɗe, riba e ko faggitoraa beere, e ko faggitoraa zina, e ko faggitoraa ko wiyetee kansunji, e ko nanndi e muuɗum, so o tuubii e ɗen jawle harmuɗe, kanko julɗo on, ko bee o waɗa tahallusu e majje, o ɓortoto e mum few. O ɓortoo e mum, o sakkoo fop haa o luttira yeru ko o huutorta hara o tampaa. O luttira yeru ko o huutorta kon hara o tampaa. Ko o yaafetee wo ko ko o ñaamunoo e mum, e ko o resirnoo e mum, e yoga e dépenseji ko o waɗunoo. Amma ko woni kon ka junngo makko nden ñande, ko o tambii kon nden ñande, ko waalii kon ka banque nden ñande, e ko o wallini kon, ɗum ɗon fof o kalkilay, o ƴetta ko ɓuri ɗuuɗude kon, o sakkoo, o luttira yeru ko o huutora fii wota o tampu, o wona torotooɗo man zal ladhi hari hanki ko o galo. Ko ɗum sendi julɗo on e keefeero on. Keefeero on kon to woni anndirɗen wonde ko harmi kon e julɗo on fof no harmi e makko ka lasli. Ko ko Allah daali kon, "Qaalu ma salakakum fi saqar?" Qaalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukazzibu bi yawmiddini hatta atanal yaqin. Ɓe landete ka yiite ton ko ɗum addi on ɗo, ɓe naari men juulata. A anndi jakaari julde no fawi. Hein? Ko fawanoo kon julɓe ɓen fof kamɓe kan no fawi ɓe. Ko woni sellata e hakke maɓɓe ɓe wi'aali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. En faami nden toɓɓere ɗon. Bon, amma question ɗin mo. Ko mbuuɗi, si tawi beere yeeyaama, aɗa anndi ko toon ɗi iwri, an noon a hendike ɗi. Kono tawi an laawol ka henndorɗaa ɗon hiɗi dagani ma. Jooni, si tawi e misal an hiɗa yeeyude, an ko a yeeyoowo, ɗa njulaade. A, min ko mi yeeyoowo. Jooni, min ko mi yeeyoowo maakiti. Miɗo jogii marchandise, miɗo yeeyude. Goɗɗo ari, ko yeeyuɗo beere, henndi mbuuɗi. O ari soodugol e juuɗe am. Miɗo anndi ko mbuuɗi, ko yeeyi e beere, o ari soodugol e juuɗe am. Hein? No daganii mi kam yeeya mo. Mi tefataa anndugol mbuuɗi arayɗi e am fof ko honto ɗi iwri. Allah fawaa lan. Allah fawaa lan, o sattinantaa lan haa o fawan mi. Yo mi tefu kala arɗo ka an no addi goɗɗum soodugol, saaku maaro miɗo yeeyude, maa ɗum miɗo yeeyude ɗo ɗen goɗɗum ko daganii mi, yo mi tefu annda ka woti itti jawdi ndin, si tawi woni mi anndi ko e beere ndi iwi mi yeeyata. Allah fawaa lan nden satteende ɗon. Wa yada'u anhum israhum. Allah itti ɗen teddeele ɗen e hoore oti, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaali wonkii kadi si wonaa ko ki taaqanaa kon. Allah fawataa ooti si wonaa yeru ko townata kon. Allah fawaama yaa wiƴƴito ɗin piiji haa. Sa inni jooni kala mbuuɗu hewtoo ma bee wiƴƴitoɗaa anndaa ka o iwri. A luttiray ni a gollaali huunde. Ina yeewugol tun kan. Mbuuɗi ɗi yoɓeteɗaa ɗin ka jannugol ma. A tefay ko honto ɗi iwri. A waawataa, sariya fawaama. Ɗi yoɓeteɗaa ɗin si lewru maayi, a tefay ka itta. No gasa ko gouvernement on won ma yoɓude, gouvernement on no ƴettude impôt ka usine beere ɗo. Eɓe ƴettude impôt e juuɗe ribaajo on, eɓe ƴettude impôt e juuɗe banque on, eɓe ƴettude impôt e juuɗe ɗum ɗo. Ɓe mooɓay ɗum fof ɓe yoɓe. An a fawaaka tefugol ɗum. Ko tefutaa, ko tefataa ko hen ɗum, hiɗa yoɓeede 500 000 lewru. A hendike mbuuɗi maa ɗin, ko e laawol dagiingol an on, sariya on jonnu maa ɗi. En faami? Amma noon fii nefinagol ɗum no waali feere. Ñaawoore sariya on no waali feere. Si tawi hiɗa nefuni, hiɗa ruuɗi, ɗum ko golle ma. Programme ma hiɗa nefuni, hiɗa ruuɗi, ɗum ko an. Kala jonnoo ma mbuuɗi, tefu ka ɗi iwi. Si jaɓa. Si tawi a anndi ɗii ɗoo ka iwri ɗon waalanaaki ma, ta jaɓu, ɗum ko haaju ma an e mum ton. Kono sariya on fawaama. Na ya ƴettu ko sariya, ko waɗɗaa kon e hoore ma, an fawaa ɗum sariya on. Ɓay min miɗo reeni, mi jaɓi, kono tami inno jooni, ɓay min miɗo waɗde ɗum, ko sariya on wii wattaake. O sariya on no mari golle mum ɗen feere. Naam. Ara en acciray ni nande, nande, daande ande no mustalan seeɗa, e darto ɗon. Assalamu aleykum.